weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to silla jongton jafana gurela Umar Ly luksayba gorgola ɗala haya ari fonda sere kunda fasa ko waktu yoni hato radio tata Cheikh Oumarula Fouti Talla ene jiya e gardidi kabruji mena Dakar e ko tari ɗum ha yoga e nokkuji kala ono hen subakande finir ko pundi mawdi no fewi to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo celal ɓalli leydi ndi yeddi gam wiyede ko fati banggue fawru moftodul leɗɗe leydi ndi koko gasi o holliti ɗin konguɗi godani dartogol ya gara to Bamako hande subaka guila e taxiji ha e sotrama kala dartima gam haɓade ko fati e banggue péage kesso moɓe kalata moɓe jogori lawɗinde go nduɗo hen lewru gasi ha laaɓi jillu hoorejo leydi Sierra Leone ton to Guinée ɗum ko ñalawma hanki o keerol hakkude leydi Guinée kame Sierra Leone ma uddit ñande sappo e jeetati nduɗo hen lewru to Côte d'Ivoire ɓeydi nden kay kisala hakkude keerol mum kañum e leydi Guinée caggal teskede ñaw biyeteɗo Ebola ne feeñi toon taw woɗɗani leydi Côte d'Ivoire to Nigéria kene foto wonde janggoɓe e lycée kamen tigui bifta ñalawma hanki o koɓe temedde ɗum waɗi koye état mo Niger gasi jonde C5 Sahel ñalawma hanki o yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko haɓade kala kene wiye seɓɓitiɓe taweteɓe e sahel yo ena tan to leydi Tchad hande kene foto wonde capantato e joyi neɗɗo mbasi pittali mumen taw koye haare leñamago e wiide kalfinaɗo ndema diwan Cameroun ha toon to cour pénal international toon to Libye walla mbiyen toon to maje kaɗe ɗe Italie laana yuwi toon yimɓe nogas e go e ɗiɗo majji hen haɗo sowato yitede musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko safriyanke safruji finatawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo lorgal laaɓaɗo halwa wali koɗonteɗo golli koro sahaba Ramadan ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ronkuɓe resede e rewɓe wonduɓe e rafiji kewɗi goɗɗi ceerno Djiby Sy ne safra worɓe usraɓe gorago ɓe ngala mani ɓe mani mumen moƴƴani joguiɓe mani cetta kala ceerno Djiby Sy ne safra jomum ha yito hoore mum ceerno Djiby Sy ene safra musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy ene safra yimɓe wonduɓe rafiji kewɗi omo jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisalla omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala neɗɗo to woni ceerno Djiby Sy ene wiye neɗɗo kala to mbawɗa wonde e leydi oɗon mbawi gollodade ha jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e tati rafine yalta e ɓanduma ha laaɓa fannu keddiɗo sa ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafine yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy dendagal rafiji ɗi mbawɗa wonde so tawi a yennama ka miskine Allah mo safroma ha mbiya wen so wona gondude rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wakliti walla janowo barogal ko ɓe ɗiɗi woni ko safrita Allah mi o keddiɗo kala mo safroma ha jittuɗa hoorema no hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour e oɗo saaha joni tawe nder Nouakchott base makko mawɗo ene tawe to leggal ne tetta sara jeere ne tetta so tawi ari a yettima ɗon so mawɗo so suka so pullo so capato so sarkule mo mbiɗa base ceerno Djiby Sy foof ma holle ha no hannirta ni dendagal leegal mbawɗa wonde Nouakchott sa ƴetti taxi a wi ɗum yo nawe to bureau ji ceerno Djiby Sy ma adde ha yettinma ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 47 22 80 84 to leydi Mali kadi omo jogui toon base makko e pharmacie makko woni toon ko miñi ko biyeteɗo ceerno Samba Sy wonɓe to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ene wiya en mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie,
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musibe tedduɓe jaslari sappo e jeeɗiɗi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karalagal to ko musidɗo men saydou abouba no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi sénégal kala subaka so hoccidde ɓesguji leydi sénégal andinaɓe oɗo hen mborosa mo coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi ujunnaje ɗiɗo e temedere capanɗe jeenayo e ɗiɗo ɓen goni ƴewdaɓe subaka hande o tawani gonde oɗo hen mboros ko temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayo e joyo capanɗe jeenayo e joyo ɓen ko memodirnoɓe e ɓen wondunoɓe oɗon ñaw temedde ɗiɗo ko raɓaɓe anda ka raɓi ɗumena temedde ɗiɗo e capanɗe tato neɗɗo keeɓi cellal mumena capanɗe jeegom e goo oɗo saaha ko ma ballita e fofando yimɓe jeenayo mbasi en pittali mumena to sénégal keerol hakkunde sénégal kami guine oɗo saaha mo gondena finoɓe toppitiɓe cellal ɓalli taweteɓe toon to région mo kolda ɓe koliti ɓe ƴetti peeje mawɗi no feewi oɗo saaha gam toppitade e kolhuli tinaɗi oɗo saaha toon to leydi guine ko fate banggue oɗo hen ñaw biteɗo ebola e wiide biteɗo yaya balde ɓe ƴetti peeje mawɗi no feewi gam haɓade kala ko ene wiye oɗo hen rafi gam kadi findinde yimɓeɓe e jertindeɓe ha tenti ɓen wujjitoɓe e kala saaha ne tacca ɗiɗo hen a keeri ha joni koye sénégal keddoɗen ma en garte subaka hande o leydi sénégal ha tenti dakar e ko taari ɗum ha faynma lappola palol dande maayo ngol fouta ha faynma e hakkude leydi ndi kala finiri ko pundi mawdi no feewi a yiyata haydara sowona looci boɗeji coyi hundeni deeƴi ko wayno dakar sa kala ene simta baade to ko se seeɗa ko fate banggue halfinaɓe weeyoji ɓe hinde météorologie ɓe kolliti baade garoje ɗe so tawi woni nes wifi bifol mum to banggue Europe yante nguleki taweteke nder Afrique ne jibina baade ɓe kolliti kadi oɗo saaha moni kala en wawi surade rento nde tawno eɗen gandi ɗiɗo hen poussiraji so tawi ɗe nate kine heewi ko yaade ha to nder gandi wontana joomum mabɓo kame ɗojjoji kala joomum ne wawi sumade buumo rento no feewi wasa woɗɗoyde ha tente ɓen awoɓe eɓen kadi dognoɓe werlaji ne mbawata rentade taw kadi ganda ko yahoɓe ha e nokkuji goɗɗuɗi kala ha joni koye sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to fouta finoɓe toon to damga nokku biteɗo jamuguel ha faynma semme ha faynma hawre dunde nonne kadi jalluɓe yerimale e nokkuji goɗɗi kala oɗo saaha so nangue muti ɗanorto ko yitere wotere jeeyi sababu ko wuyɓe jawdi ne teska toon no feewi e kala saaha tinata tan jawdima mawdini neheɗa walla mbaluma walla mbewama walla ni gueɗe ma goɗɗe a tinta tan haaronde nawe oɗo saaha nden kadi ngakki no feewi ñaguima laamu ngol nde nden kay kisal wawata ɓeydede e nokkuji nde tawno neɗɗo kam wawa waldude dammuwol mum alay saago wawata walde tan koto walata ɗo so tawi kadi a wallini ɗon sa fini tawata ko nawama ha joni koye sénégal keddoɗen ma en kaal ko fate banggue ɓen jangguinoɓe woni les syndicat heedan ɓe jangguinoɓe taw ko secondaire walla moyen secondaire ɓe kollitino moyen seconde ɓe kollitino maɓe natan hofgo mabɓe juuɗe taw noon fuɗɗoto ko ñalawma hanki o woni tan ñalawma hande sappo e jeeɗiɗi ha sappo e jeetati ɓe dartini golle mabɓe hanki jeeyi sababu noon ko wiideɓe guila tan ɓe juɓɓinno ko fate banggue kawguel ngel baccalauréat kamɓe ɓeeno toppitanoɓe ɗeɗen gueɗe haɗo ɗo gonen ɓe keɓani taw a jebdimaɓe ala taw koɓe keeɓi e koɓe konino ko ɗum jeeyi sababu ɓe tonggui balɗe ɗiɗi maɓe dartin kala ko ene wiye a jangde maɓɓe guila tan ɗiɗo hen fitinaji peeñi ko wayno yalti e ɓooso tumaɗo Ousmane Sonko guila nden ha hande ene jokki ko wiyete sappanade mayde ene wirino suka debbo ngam winode ɗum Ousmane Sonko sappanima ɗum mayde ko wona ɗum ko jayniyankoɓe joyo kañumen ne kolliti e kala tan nde mbaɗi plateau mumen ene jewta ko fate banggue politique ha tenti hakkude Adji Sarr kame Sonko kewiti ko hebde ɓatakuji taw ganda ko sappanede mayde ɗum tagui noon ɓe gullitima kadi ɗo poli wullitade taw ko ɓen tambaniɓe nden kay kisal ɓen jaydiyankoɓe woni hen noon puɗɗima tigui yiyitede woni hen kadi ha hande loskoji ene jokki beele jomumen mbawa fawede juuɗe ha joni keddoɗen koye oɗon irɗo hakkude Sonko kame Adji Sarr ene niɓɓiɗi no feewi ko ɗum jeeyi sababu nden niɓɓere sud sarɗiji no leydi Sénégal yiiɗi tigui ko ittude wutte teddungal
taw nganda ko wutte teddungal Ousmane Sonko sarde yanke ton to sut sarde yeji mbele wawa nottiyade ben loskobe mbele ko irdi don ko natta irdi no wonde kala caggal nyalawma hankeobe kollitino be toddima sappo e go ben fodbe tigi yurnitade lulnde mumen mbele ittete wutte teddungal walla ala dum non ko hande be poti yurnitade ndedon a tobbere ha joni koye Sénégal keddoɗen hoorejo leydi Sénégal Macky Sall caggal nde tawtora tonto jamina lamorgo leydi Thiada jonde G5 Sahel wattunde jooɗi ɓiire ngam ɓen haɓotoɓe ko fate banggue joguitiɓe armeji taweteɓe nder Sahel yo e hoore mum hoorejo leydi Sénégal holliti Sénégal yaltini milliard goto ngam wallidde G5 Sahel beele kadi oɗo saaha wawa ɓurde ngarɗinde darde mum no feewi ko waɗa ɗum ko hoorejo leydi Sénégal holliti leydi Sénégal woni leydi ɗimmiri e nder Afrique to banggue MINUSMA mo loni to banggue koninkoɓe ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en kala to Sénégal kedana joni ma en kaale oɗo hen suka debbo taw kadi ko biyeteɗo Suwadou Niang taw kadi o haalata koye français jibinaɗo e leydi Sénégal mawnuɗo e nder leydi Sénégal ha dañi duuɓi 17 ko nden yeehi toon to États-Unis d'Amérique ngam ɓeyditoyde jangde muɗum caggal ari toon ene ɓeydita jangde mum toon to New York ene caggal noon eɗen gandi hewɓe ngala moyen ngam wawde yebde école aji mumen o yiiɗi noon gollade beele kadi o yoɓa jangde makko o yi hôtel goto ngarɗo no peewi biteɗo Ritz hôtel goto ngarɗuɗo ko on hôtel tigui o dañi nadde o wiccito tawi hôtel o ko hôtel joɗɗo no feewi o watti gollade noon omo lawƴa duusuji e gueɗe goɗɗe kono oɗo saaha mo gonɗen ngam yiddemo ngal ɗon gollala o udditi hôtel mo 5 étoiles e nder Dakar biteɗo boutique étoile walla mbiyen ni hôtel boutique taw koye nder Dakar e hoore mum ma en ketto seeɗa e konguɗi makko taw koye konguɗi français. J'ai commencé à nettoyer des toilettes. Aujourd'hui, je suis gérante de mon propre hôtel boutique de 5 étoiles avec 60 employés. Bonjour, je suis Suwadou Niang, directrice de Palms Luxury Boutique Hôtel à Dakar. Bienvenue chez moi. Je suis sénégalaise, je suis née, j'ai grandi à Dakar et à l'âge de 18 ans, je suis allée à New York. Arrivée là-bas, j'ai travaillé pour pouvoir payer mes études. holko ɗum janginta en ko Suwadou Niang o wiyete ko Sénégal najo nene e baba jibina ko ɗo e Sénégal ha dañi duuɓi 17 yeehi ɓeydode jangde mum yi toon hunde ngarɗe no feewi wiyete hôtel mo 5 étoiles watti gollade ɗon e lawƴe duusuji ha dañi miijo kañum e hoore mum uddide hôtel boutique Dakar taw komo 5 étoiles hande ne gollino kene wona capanɗe jeegomo neɗɗo goto e men kala ɗo woni holko ɗum janginta ɗum enen ɗanniyankoɓe guilay ɗanniɓe yaaɓe ƴeewoyde ngaalu ha yaaɓe ƴeewoyde gandal holko ɗum janginten ɗum jeeyi sababu lombunimo ɗo nde tawno kala ɗo jiiɗen yeru labtuɗo jiɗɗen enenne ko addude ha mbawen ñembude ko moƴƴi ko mbasen ñembude kala ko moƴƴani neɗɗo ɗannorto walla ɓeyditoto gandal ko hayye ko moƴƴi kono wona ha jooɗo toon wona toon gayna gurdam mum kala ala ko waɗi tawon ko fonno naftude e gurdam muɗuma sen mbiwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie to Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie yeddi ha memi leydi ɗum ko caggal ñalawma hanke o nde o holliti o wittoyi taw walla mien o yeehi o yilloyima to fawru nde mbiyata fawru nde mbiyata Kamega taw ganduɗa ko fawru ɗoɓe moftata leɗɗe ɗe hinde médicament ji mabɓe woni laamu leydi Mauritanie caggal nde holliti yoga e situji wonde Mauritanie oɗo saaha mo gonden kene wiye médicament ji koko ngakki yoga e nokkuji moftiɗi laamu ngu o yeddi ɗum ha memi leydi o holliti ɗum wodani oɗo saaha Mauritanie ene jogui eɓɓoje mawɗe no feewi ngam darnude kala ko ene wiyanno gueɗe mankoje e kala saaha kanko jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie kikiɗe hande alarba mo ruttu teddungal wonande 13 médecin taw ganduɗa ko spécialiste en jeeyaɓe toon to Kiban iwnoɓe toon to Kiban
arnoɓe wallude hebloji e yoga e médecin je taw ko ɓe muritanaɓe to hôpital ngarɗuɗo taweteɗe to Nouadhibou contrat mabɓe e golle mabɓe gasi ha laaɓi hande Mauritanie ma ruttuɓe teddungala to Mauritanie keddoɗen ha joni tinama jokkodiral ene ɓeydi ƴellitade jokkodiral moƴƴal hakkude Mauritanie kame Maroc ɗum jeeyi sababu hoorejo jagorɗe mo leydi Maroc woni Sada Edine Ousmane tawtorama jonde jeeɗiɓire toon to leydi Tchad e bismogol hoorejo leydi Mauritanie bismade mo toon caggal nde wakkiti wutte taw ganduɗa ko wutte mo ɓorni ardade G5 Sahel totti ɗum Idrissa Déby Itno hoorejo leydi Tchad kanko Sada o suuti toon konnguli makko gam jardemo hoorejo leydi Mauritanie e fayidagal mum e darde mum ko fate banggue G5 Sahel kono kadi ɓe kolliti leyɗele ɗiɗi ɗe ɗe kaldi maalidi Mauritanie uddit consul muɗum toon to Casablanca woni a galle danejo walla wuuro danejo ma uddi toon kono ɓe kalani ko holon dat jogori wonde e Sahara hoorejo e Sahara jagorɗo kalfinaɗo jangde leydi Mauritanie holliti examen ji teskari jogorɗi wadde e nder ndeɗo henna hitande andama caggal nde Mauritanie udduno demuɗe école aji muɗum gam haɓade oɗo henna ñaw biteɗo coronavirus ko fati e banggue yoga examen ji ponnoɗi wadde guila lewru décembre dañano wadde oɗo saaha mbaɗata ko nogas e ɗiɗi ha nogas e nayyi lewru février nduɗo hen ndu gonɗen so tawi noon ko dawal ɗimmal ko 5 ha 9 avril ha 9 lewru juillet so tawi noon ko CFE ɗum waɗata ko ñande 12 ha 13 lewru juillet so tawi noon ko jafoɗon so tawi noon ko BFM waɗata ko 14 ha 16 so tawi noon ko baccalauréat jafoɗon so tawi noon ko baccalauréat waɗata ko 26 ha 29 e wiide jagorɗo mo leydi Mauritanie to Mauritanie keɗɗana joni jagorɗo kalfinaɗo ndiyam jillu makko toon to Nouadhibou holliti ngesa ban Nouara taweteba toon to Nouadhibou oɗe saaɓe ƴetti peeje gollade toon taw ko yaltinde diƴƴe ɗe ene mbawa yonde Nouadhibou kono koye ballal armée leydi ndi gam minde carriére uji tawiteɗi toon ha ndiyam wawa dañede ko ɗon tan ɓe tawi ndiyam timmuɗam ne wawi yonde wuuro wiyetego Nouadhibou e wiide Sidi Ahmed Wuld Mohamed kan woni jagorɗo kalfinaɗo ko fati e banggue ndiyam to Mauritanie keɗona joni Adrar Info ɓe kolliti Émirat woni Émirat Arabe Unis joɗodima ambassadeur mabɓe joɗodima e gardiɗo conseil régional mo Nouakchott woni biteɗo Fatimatou Mittu Abdel Maliki ɓe dañi yewtidde toɓɓe ko fate banggue ndema taw ganduɗa ko hakkude Nouakchott ha faynma Rosso ɓe dañi kadi yewtidde takkomaji kaɗɗe Nouakchott ko wiyete plage gam fittude ɗon bowal jangal no fewi ɗo ɓe mbawata wadde dognirgal kursi pucci e kala saaha ɗum noon teskede tan leyɗele arabe ɓene mbaɗa ɓosel e nder leydi Mauritanie ha joni koto Mauritanie keddoɗen gardiɗo futkoyguel windere mo FIFA yillima toon to Nouakchott iwi toon ñalawma hande one tawe min toon ñalawma hande one tawe to Dakaru gam jilluma ko sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali ya gara ko fate banggue transport dartima subaka hande o dartima toon to Bamako guilay taxi ji ha e sotroma ha e motoje ha e goɗɗum kala jeeyi sababu noon ko comité syndical caggal nde ɓe kolliti kala oto dogowo e nder Bamako e ko taari ɗum kala yo dartin golle mum caggal nde laamu leydi ndi yiɗi nannude kuulal gotal ñande goo lewru fandu woni 2 mars ngal kuulal noon ko péage moɓe mbaɗi ɗon kala mo ene rewa ɗon yoɓata ko mbawɗa wonde kala e transport so moto mum so auto mum so remorki mum ko wawi wonde kala a yoɓat ɗum jeeyi sababu ɓe kolliti ɓe jadani nande ɓe jadan en janggo jeeyi sababu hande Bamako yaade wona hunde wemde so wona kutoroɗa
taxiji sosoɓe liliɓe barinaɓe so fiide koyngal e kala saha ha caggal wutti mum waɗa mbeelu mawgu caggal ko ɗum ɓe gandi laana jordi doganno ka hakkude Bamako e Kaya gila duuɓi tati dartini golle mum oɗo saha laamu heeso argo ngo yiddeɓe ko peeje kala e wiide jaagoɗo kalfinaɗo yangara peeje kalɗe ɓe ƴettata ɗo e hakkude nduɗeɗo hitande woni tan ɗo e lewru juin maɓe gummitina kan laana nde wawata ƴettidde golle mum hakkude Bamako kami Kayi gam teskeɗo hakkude Bamako e Kayi wona hunde ɓaydinde no feewi oto dogat tan ha jejjita koye nder leydi gonɗa wala jejjita ɗoppaɗa ɗanoɗa pina ha tampa yettotako ɗum jeeyi sababu yiddeɓe oɗo saha ko yidde hoyfinde yangara o beele kadi jomumen mbawa ɗannade taw koye ɗannugal pewgal no feewi gam ummitinde lawol laana jorde hakkude Bamako e Kayi jaagoɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Mali woni fantasibi holliti ɓe ƴetti peeje mawɗe no feewi peeje nden kay kisal toon to nokku biyeteɗo Kurmale noon ne tawi kerol hakkude leydi Mali kame leydi Guinée caggal teskede Ebola ne feeñi toon kerol ngol kala mone tacca ko ma yomne yeeso mum e guite mum kame juuɗe mum kala ƴeewe so tawi jogaki oɗo henna mborosmo oɗo mborosmo Ebola joni koto Mali keddorɗena tambiɓe cellal ɓalli taweteɓe toon to Gabriel Touré ɓe garti e ñalawma altina jawtiɗo hennoɓe kolliti kala hitande kene fotode temedde jeetato suka ene teska cancer e nder leydi Mali ɗum noon ko haare timmude jogori waɗede beele kadi cancer ene wawa rutorade caggal firti noon cancer ko ñaw kolɓiniɗo musɗo kamniɗo no feewi ɗum noon kala tan tinɗo ɗen gueɗe ene wawi ɓattitade hettuɓe ɗin fannuji guila wontande ɗum gueɗe goɗɗe to Guinée Conakry jillu Zuluyeesa Madabiyo ko hoorejo leydi Sierra Leone jillu makko jillu balɗe ɗiɗi toon to Conakry gasi hanki ha laaɓi hakkude makko e Alpha Condé ɓe ciifi toɓɓe tati ɗen toɓɓe tati maɓe jokkodira maɓe taf fedde ko fate banggue fedde jokkodiral hakkude ɓiɓɓe Guinée kamɓe ɓiɓɓe leydi Sierra Leone jokkodiral hakkude faggude to duwoñeɓe kamɓe transport e miinuji gonɗi hakkude leydi ndi woni tan ngaaluji gonɗiɗo ni nde mbawata gollodirde gam ƴellidde faggunduji mabɓe kamɓe ɗiɗo kala ko wona ɗum ko keerola uddanolngola gila tan ɗiɗo hen sumgoji hitande mayde nde suwano ɓe piiwi ko uddide ɗum ñalawma janggo alhamisa woni 17 nduɗo hen lewru ndu gonɗen sen jiwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire gila tan Ebola feeñi toon to leydi Guinée Côte d'Ivoire Abidjan ɓeydi nden kay kisal keerol muɗum caggal teskede to ñawo feeñi ɗo wona goɗɗuɗo no feewi taw ko leydi Côte d'Ivoire jeeyi sababu Côte d'Ivoire itti espéren heɓɓe humpito no feewi gam to kerol to yomnade jeese ɓen taccoɓe e yurnitade ko fati e banggue yoga e cellal ɓalli taweteɓe e nder oɗon diwana to Nigéria joguitiɓe armeji ɓe keptinaka ko ɓen jani e lycée goto taw koye nokku biyeteɗo kara nokku biyeteɗo Kagra ne tawi nder état mo Niger taw koye kerol hakkude Nigéria kame Niger ɗum waɗi ko hanki sanga 14 heures waɗi ɓen élevaɓe janggoɓe tan ɓe waɗi hen nayo wasɓe pittali men kono kene foto wonde temedere ko fayi biftama taw waɗi ɗum ko Boko Haram e wiide laamu leydi Nigéria to Nigéria keddana joni lebbi 6 woni ko taƴana omo lelo e kaso jeeyi sababu ko wadde mo piraté compte gonnoɗo chef d'état majeur armée leydi ndi ene wondi kadi e biteɗo Maria Dangote woni ɓi Aliko Dangote gorko ɓurɗo hewde ngaalu e nder Afrique e wiide yoga e site uji kanko on baɗɗo piloté compte uji ɓen o waɗi ko piloté o waɗi hen inde ɓen o waɗi hen photoje ɓen omo yiloro yimɓe mawɓe gam sifdude mumen contrat aji dañde haalisaji o jaggama omo taƴana lebbi 6 omo lelo e kaso gasi ha laaɓi jonde G5 Sahel toon to leydi Tchad nden jonde caggal nde ɓe guddata jonde nde ɓe kolliti yiddeɓe oɗo saha mo gonen ko wadde ɓe ñalɗi pinal taw woni culture de la paix taw ko wadde ñalɗi pinal jaam e nder Sahel yo e hoore mum woni kala leñol ngol andira ne waɗa pinal mum ma yuɓɓin pinal mum taw ɗen pine ene mbaɗa prix o noon ko prix jeenari ndi jomumen ene mbawa tigui ɓenninde hen message uji jaam e ittude en woni tan ittude mette
kame habre en joftigo e berde ben tawete be saheli ena e habade ben be hakkillaji men biftete mbatte yimbe jihadiyankobe dum kala ma hawne e der culture woni ko culture nafata tawno culture rendinta ko bibbe leñol kala rendina bibbe diwan kala moni kala hollira culture mum ma dañ messuji beninadi ena taw ko wura ko moni kala yiten hoore mum ngam wawde rentade cadele duumide walla ko jeeta sababu neddo wakhlade ha wonta goddum jibina na fitina walla jibina musibbaji e der nokkuji ko dum jeyi sababu o de sa be jidi ko umminde dum dona bele be benina hen messuji kewdi bele jam duumido en arta e der sahel yo e hoore mum ko wona dum ko G5 Sahela Idrissa Déby itno itti kene foto wonde ujunere e temedde ɗiɗi koninke ma neldum to keri tati hakkunde Mali kam ene wonde e Niger kam e Burkina Faso ngam sembolinde koninkoɓe taweteɓe toon ngam haɓade kala ko ene wiye jogitiɓe armeji taweteɓe diwano hoorejo leydi France mo tawtoraka kono tawtorama ko fate banggue ɓoggi karalle holliti oɗo saaha maɓe daro kamɓe kala ɗe ɓeyde sembeji mabɓe kala tan jogitiɗo armé initotoɗo jihadiyanke walla alqaida walla wallidiɓe ɓen alqaida kala mbawi wonde ma piye ha e nder cuuɗi mumen toccat keddere na joni toccat kene fota wonde 35 taw ko neɗɗo wasi fittanu mum ene hen koninke goto e wiide kolaɗo kuuɓal remoɓe taweteɓe to hakkude leydi to ko fedde taw ko jogitiɓe yani e ɓen remoɓe wari hen neɗɗo goto gañi hen yimɓe ɗiɗo ɓen remoɓe ɓene kañumen kayliti naati e nokku biɗeɗo Salamata e aynaɓe wonɓe toon ɓe dañi habde e ɓen aynaɓe nehoɓe jawdi hare nde jibini kene wona 35 neɗɗo mbasi hen pittali men laamu ngo oɗo saaha nelli toon koni koɓe yonɓe no fewi nde jaam artata toon to Cameroun kene foto wonde nayo jeeyaɓe Boko Haram elminama ɓe mbara koye wuuro wiyetego asi ngasine tawe kerola hakkunde leydi Cameroun kam e leydi Nigeria yeso CPI woni Cour pénal international ɗiɗo tumanoɓe en gadduno fitinaji hitande ujunnaji ɗe 13 hitande ujunnaji ɗe 14 toon to Centrafrique taw ko jeeyaɓe anti blaka woni biteɗo Alfred moɓe ɓuuri andirde Rambo e goɗɗo biteɗo Patrick Edouard Ngesa ɓeɗo ɗiɗo kala darima hanki e yesso CPI Cour pénal international ngam tumedeɓe e wargoji cattuɗi ɗiɓe mbaɗi toona holliri jayde leydi Tunisie wonande laana yuwi taw koye maaje kaɗɗeɗe leydi Italie ɗen maaje kaɗɗeɗe leydi Italie laana yuwi toona laana ka noon jonno en ko migrant en iwnoɓe toon to Libye ene paano toon to Italie neɗɗo goto mayi hen on noon ɓandu mum yitama nogas e ɗiɗo majji haɗo ɗo gondi hen cuwa taw yitede e wiide site jayde leydi Tunisie ɗe gandi ko gueɗe kewɗe wadde e kala saaha e nder ɗiɗo hen nokkuji wonande ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande hen kittiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en